Yawre faalaɗa hollude? Hay si ko yawre. Hay si ko yawre. Ko yawre ka? Hay si ko yawre be faamondiren. Awa faamondiren, honto ɓiɗɗo on? Mi wi'i. Honto ɓiɗɗo an on, heyi? Sa fijiri lan mi bardete. Mi ƴetti kala ko woni. Kala ko woni mi ƴetti. Donc si mi faami. Mi waawataa jooɗaade ka amen. Ɓiɗɗo an on mi anndaa fii makko. Onon kadi miɗo anndi on anndaa fii makko. Awa si a fillitike ɗum, si a fillitike ɗum, mi feeray ko fara. Allahu akbar. Ɗum feƴƴiino ɗon goy. Mi fusa ko pos ko ñaamiri ko makko. Ɓay a waawataa ƴettude reedu ma ndun, daroɗaa ɗo ñenken ñenken, araa ɗo daroɗaa inna paɗal ngal wattaaka haa hannde. E wi'ugol lan, an a anndaa konto ɓiɗɗo on woni. Ɗum waawaa wonde. Ko mi yewtuno ma ɗo. Ko honɗum mi wi'uno ma? Ɗa enen ɗiɗo hawtiti heɓi. En hawtitay ɗaɓɓiten ɓiɗɗo. Kono si mi yalti, ko mo meccata ka suudu? Sa fillitike ɗum, mi fusay ko jooni. Mettan ma on no. Mo wi. Ɗum feƴƴi ɗon, mi mooɓata. Min ni. Min mi ya mooɓo, sa mooɓaali en haɓay. Allahu akbar. Onon ɗo sikka koye sama kala. A yahata ne? Min sa yahata, min lan mari lekki. Min ndaari ko min lan mari nasi karamo ko Alfa mo Laɓe kin ka suudu ɗo. Ɗum ɗo. Si a waɗaali, mi waɗinan ma. A waɗata ko mi wi'i kon. Min ni. Kala ko waɗetee. Jaka. Nde wakkiliini fof. Mi waawataa mi tampa min tun fii o ɓiɗɗo goy. Ɓaa tun o yalti waynaaki la. O waynaaki yo. Wi'uɗa a yahata ne? Mi yahata di. A yahata ka? Mi yahata. Jonna juɗɗe. Eyi. Jonna. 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 A yahata? Mi yahata. A yahata? Mi yahata. Yahay, gasi balɗe mino ɗo. Ay, miɗa hakka jiidira. Kono min kadi mi hollete miɗo ɓuru ma. Mi haalne. Ɓay tun a wi'i hiɗa huɗa. Min nani. Ƴetti min guddi ɗo mi ƴetti. Ne. Min tun mi alaa, mi alaa. Mi wi. Ken yaara ɓiɗɗo ɓiɗɗo am. Sikkuɗon ko no hooli ɗo. Jooma galle ko min. Imoya. Hakku. Imoya. Adda. Imoya ha moodi. Yahu, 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 yahu. Yahu, yahu ton. Yahu, yahu. To mema ne. Yahu. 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 Sa yaha ɗaɓɓutuɗa na. Ko mi memete ko alaa kala memde. Accu. Min. Min. Min sakkito ko. Si mi waɗi ɗum, ko ɗum min. Min. Ko mi naɓi mo. An, a ƴetti. Alaa kala ɗum ƴetti. Min sa darti. Sa darti. Min sa darti kela. Min sa darti kela. Min sa darti kela. Min sa darti kela. Mi tippa e ma. Dartola. Ade awa. Jeru kawte, kawte ɗe. Nani, jeru kawte ɗe. Pinte haa ɗo wal ɓale ka. E ka ɗaɗo ma nala. Tike ko wonɗa waɗde kon kadi kem. Ɗo noon sa sikki ɗo ko kem. A tippi e wulu, Allah ni. Enen ɗiɗo en fiɗi. Harana ka ñammina. Mi haalante. Yo mi yiite ɗo hannde kadi. Allahu akbar. E pa woɓɓe accata aduna ɓutta. Ça fait, mi anndaa wo hay ko mi yewtata. Fii honɗum? Ko fii kawtal men ɗo. Kawtal men Babel Lamin. Exactement. Ɗon tigi ɗa. Mi nani wo ɓeyngu makko ari jeejeegu. Kono ɓe mi naniri ɓen, mi naninaaki ko laaɓi moƴƴa. Fii honɗum? Ɓay miɗo anndi, mi tuumaa si moɓɓe njaɓay. Mi tuumaa. Anndi ɗo ko ɗum. Onon tigi ɗon déplacé to yaho tawon ɓe. Yewton ɓe, yewton ɓe, yewton ɓe haa ɓe jaɓa. Ɓay ko enen wondi ɗo. Ma yewtondiri. Ko ko woni e feƴƴude ɗo. Na yiɗi men en fof men. Jooni noon, hanki, mi nannugoy, mi nannu, parce que Allah jooɗi ka ley mango on ɗo. Mi nanno ko jiwo ngon nokkun jeejude moodi mum few. Kono hay moodi makko tigi naati yaltini valise ji makko ɗin fof o raɗi mo. Alaa ko o keraani. Ko fooro faranni mo ɗon hakkunde jiwo on faali yewde. Jooni noon ko dol to onon kadi. Yehee, jeejon mo kadi. Ono noon dogaaraano dami. Ko anndi min, mi tuum. Ma mi sikki goɗɗo ronkata kawtal mum. Kono ko si on tigi jaɓa, kono. Mi sikki noon tun ko fii on ɓiɗɗo maɓɓe debbo. Jiwo makko? Jiwo makko, daneejo wonɗo ɗon. Ah, si tawi mi faami, hara o reedi. Ka o jaɓaali jombeede woni. Ko goɗɗum e mum, ɗin ɗon ɗiɗi. Ah, moodi, si tawi ko noon haray miɗo tawti mo. Si tawi tun ko noon haray miɗo tawti mo. Gooto yiɗaa ɓiɗɗo mum borja. Gooto yiɗaa ɗum ɗon. Si tawi tun woniri ko non, haray miɗo tawti mo. Kono min si Allah jaɓi, min mi yahay ka maɓɓe, mi humpitoyto ko laaɓi. Eyo, min ko ɗum ɗon de mi torotoo, mi jeeƴa ko on hewtoto. Ella wala, min mi yahay ka maɓɓe, mi humpitoto si Allah jaɓi ko laaɓi. An kadi hanki ko yaltunoɗaa ɗo. Mi anndaa honto yownoɗaa. A hewtude ɗo o hella kiikiiɗe. Si a accaali, a accaali en gacce de ko kaani noon. Min naa ka woɗɗitunoo mi yawno. Awa, mi fanki. Goɗɗo haala tun woodi ko haalanala. Yaadanala an taba on kun mi joɗɗini kun ka hoore tabal la. Tabaki on kun kun jooɗi ɗo nan. Awa. Laawi, satti ha. Ko goonga le, so tawi woni ɓiɗɗo makko reedi, himo duwa haalde, o haala fof annda. Parce que sa fanki ɗum ɗo yalti ɗo jooni, ko hoore makko yantata. Hi? Jooni, mais ça fait piiji ɗin haalta. Salamu aleykum. Abe Sey. Non, na wato. Ay, fay ko men na ko wa. Allah may jam. Alhamdulillah, na ala. Ko mon ɗo mon no yaade. Min ne, mi. Aha. Wallahi, la fal no yiɗi foto no, foto no. Wallahi. Kon to jam. Yo naatana nani. Ma fi. Nani. Wondaɓe fof no jam. Jam. Nden wuure. Alhamdulillah. Allah nandi toon ti kadi mi wondi toon e sokola toon e jikku. Oh. No faala ni yaltude ɗo. Mi yaha mi ndaara ka radio ɗo, mi ndaara. Jiwo am fayda. Min alaa e humpuni. Ay noon woniri no. Mi tawi ɗo min tigi ko bee mi wakkilo. Mi annda ko honɗum woni honɗum. Parce que on tigi piiji ɗi. Ɗum anndi. Naam. On anndi piiji ɗin? Ko satta haa hoya. Hoya kadi, Allah liiƴina kadi haa sikka sattata. Si sattoya kadi. Naam. Piiji ɗin ko woni o, on tigi débrouille a situation o. Yo, ni Allah ala, yewte lan ko faal ɗon ko yewtude ɓay. Oti, nde kon ɓay. Miɗo anndi. Naam. Piiji ɗin ko doyi e haqqille gerrete. Nani? Piiji o, waɗe tun seeɗa seeɗa. Allah wallay. Mi sikku onon kadi ɓe haalni on piiji o, ne? Ɓay mi ko mbaa koye mon. Awa ɓiɗɗo an jiwo. Fewndiiɗo. Hino muti ɗum. Min noon miɗo anndi neene makko no yeeso e ɓaawo. Sinaa ɗum, mi waawataa wonde ɗo jiwo wano on, sellirɗo wa ñamaande sooso. Hara ko innoowo bimbi wotanaa mo kii. On o yaltiranii tun, ɗum ko yo waalo tun. Ɓiɗɗo an gorko Lamin. On min yewtuno ɗo, mi yeeyi ɗo parcelle ngam mi ƴetti, min miɗo faalaa yo yahu leyɗe. O naati jooni tawi golle makko o kanko ko fiimugol beere yara ndorgu woni golle. Mi tawi ɗum ɗon kadi yo mi walli. On hannde on suka o immike wo o yalti, mi nani. Wo o yeeyi o ɗaɓɓoyta. Ɓay noon ko ɓiɗɗo gorko. Min ko mi toroto, haray ko duwa, miɗo toranii mo ɗum, miɗo duwanii mo kanko Lamin. Ɓay tun o jokki soobe, haray miɗo ɓaawo makko. Kono mi waawataa yo ɓiɗɗo an yaltir, mi waɗa caate. On faami? Yalta. Oɗa ngal jiwal ɗa puuliwal an ɗa on ɗon ɓay Allah waɗi o suɓike aduna. Min noon min, ka mi woni ɗo, nde huɓeere an ɗo na goɗɗo. Inni lan ko an jeyi. Ko min tigi jeyi. Ko min winnani hoore ɓay mi immino mi wakkilani hoore. Kono noon mi alaa haala bu. Yewtela. Piiji o mon o. Naam. Miɗo anndi. On humpitike. No habbe, miɗo anndi. Naam. Ko muñal e ñeeñal gollata fii makko. Aw. Nani? Aw. Toraare Allah nden. Naam. Wallay kadi. Ɗum min mi anndi. Ɗum ɗon mi fuɗɗoto itte hannde. Walla. Ɓay mi himmanike ɓiɗɗo am. Ɗo si mi yi'aali mo. Si tawi kaka gorko o woni. Si tawi kaka gorko o woni. Min mi hawja. Min yahay ka jaamiu kadi min nawi waɗu daayira. Ɗum ko go'o. Deuxièmement, min e général jon Kumanjan Keita meɗen weldi. Mi yahay ɗon kay mi ndaara hay si ko pick-up ɗiɗi. Si tawi tun kaka gorko. Ɓe waɗana lan enquête ni ɓe fuɗɗike goy. Kala annduɗo fii jiwan on, ma kala mo yehi ka mum, ma kala ka o waawi. Hakkunde mi alaa hakkunde ɗum Allah fenaani. Jooni haray ɗen halfondiri, nani? Kasi. Awa. Dayira on noon. Na? Dayira on. Wattina hiila. O ɗon ko ma waɗe. Habbe ko. Ɗum ɗo. Wattina hiila. Non, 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 non. Dayira. Faya ko noon. Ko moƴƴi kono alay ko moƴƴi kadi. Ɗo. Sele. Yandi nani? Jooni, mi anndaa ɗo si wadda e laawol, e si tawi Min ko ɗon wonno, Allah, Allah huli. On paasi, yandi ɓay. Accee ɗo. Voilà to. Allah, naange ngen no huli. Naange, ɓay noon mi wowli min nder ndu suudu an ni ni, mi wata wonde. Naange ngen no huli, miɗo arde ɗo, a wi'ay goɗɗo ƴetti yiite no iwtiri ɓaawo. A yii diga terrasse ɗo, mi waalto ɗo, tawa kaarooje ɗen kadi no huli. Mi ari ɗo jooni, min yo mi uddutu kun amen tun ɗo kadi mi ndaara. Nder ga kadi no, no, no. No, fof no sofi. Ni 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 anna on fayda, ni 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 mi waawi innde jooni fayda fof ko ni nani. Kono jamaa on hino yo jikkilor jikku moƴƴo. Soppi leɗɗe ɗen jooni noon a yii alhaaliiji ɗi ni woni yaade. Ko noon tigi woniri. Ko wa noon tigi.